ɓiɓɓe fulɓe anduɗinema fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to sare hammadi sare mala to jalluɓe gambi ko won wattu yoni hato kanape to nayo eno jeeya e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular ma en fuɗɗoro toon to leydi alma haalen kay ko fate bundesliga mbo leydi alma ñalngu jeetaɓi ɗen ɗon potiɗe timmina yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi alma to leydi italie ma en haal ko fate série a mbo leydi italie ñalngu jeetaɓijo pottiɗe mum koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potine kay ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi italie to leydi espagne la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu sappo bijo pottite mum jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin maɗe jokku yuɓɓinede kikiɗe hannde ma en tawoy toon amadou badi hodere pular toon to premier league mbo leydi angleterre ñalngu jeenaɓijo pottite mum koye kikiɗe hannde ɗen ɗon kay ɗe timmata yuɓɓine toon to leydi angleterre ma en hetto amadou badi hodere pular ko kanko tigui artaten eɗen ɗon poti toon to leydi angleterre toon to leydi hollande ma en haal ko fate RDVC mbo leydi hollande ñalngu jeenaɓi ɗen ɗon potitne kay e kikiɗe hankinɗe timmi yuɓɓine toon to leydi hollande to leydi france ligue mbo leydi france ñalngu sappo e gooɓijo ɗen ɗon potitne kay ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin ma en artu e jencudi ɗen ɗon poti toon to leydi france toon to dowlaji européde ɗen haalen kay ko fate ligue des champion européen taw koye ñalngu nayoɓijo ɗen ɗon potiti koye kikiɗe janggo ɗe ɓamtata yuɓɓine toon to dowlaji europe yaten hen ko amadou badi hodere pular kanko tigui waɗante cimtol ɗen ɗon potite jogorɗe yuɓɓinede ñalawma janggo toon to ligue des champion européen musidɓe teddu batangoɗe joni jaynoɗen jaam ñalde moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko dewo hoore ɓir nogas e tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to bundesliga mbo leydi allemand haalen kay ko fate ñalngu jeetaɓi ɗen ɗon potite kikiɗe hankin udduno ɗen ɗon potite ha laaɓi kay ko hakkude fc cologne kañum tigui jaɓino union berlem ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hankin toon to leydi allemand ko ɓen ɗon kay wiyeteɓe union berlem kañum tigui fooli kay fc cologne hay dinguiral mum baluji ɗiɗi wondude yela gotel toon to bundesliga mbo leydi allemand ha hande kay jokki ardade taw kay ko toon to gardingu ko fati classement ko ɓen ɗon wiyete bayer dominique jogui ko toɓɓe sappo e jeenayyi kamɓe tigui woni to dawal gadnalɗo dawal ɗimmal ɗon noon woni ɗon ko borussia dortmund toɓɓe sappo e jeetati bayer leverkusen kañum woni to tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeetati so tawi ko RB Leipzig woni kay to place nayyo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeeɗiɗi union berlin kañum woni to place jeeɓo ɗo jogui kay ko toɓɓe sappo e nayyi toon to bundesliga mbo leydi allemand toon to bundesliga mbo leydi allemand noon ha hande kay jokki ardade ko fati kay e banggue loggi kay ko on ɗon wiyete Robert Lewandowski fettaw toon to Bayern Dominique taw noon ko international polonais kanko tigui heeɓi kay loggude loggi sappo e goho toon to bundesliga mbo leydi allemand sen nimima toon to bundesliga mbo leydi allemand en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi italie halen kay ko fati e série a mbo leydi italie ñalngu jeetaɓijo ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankin ɗe timmi kay yuɓɓine toon to leydi italie caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe udinese kay fowno e dow jeenova baliyel gotel wondude diga e kikiɗe hankin noon udunoɗen ɗon potiti toon to dingra san paulo ko hakkude kay napoli mbo kalidou koulibaly kañum tigui jaɓino kay AS Milan mbo zilentan ibrahimovic kono noon ngal ɗum puttalle kikiɗe hankin kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan kañum tigui waɗi kay no woyi wadde caggal kay ko kamɓe fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe napoli ha e dinguiral mum toon to san paulo baluji tati wondude baliyela gotel e ɗin ɗon baluji tati noon e kikiɗe hankin ɗi AS Milan loggi kay on ɗon wiyeteɗo zilentan ibrahimovic kañum tigui loggi hen loggi ɗiɗi e ngal ɗon puttalle kikiɗe hankin toon to san paulo mbo leydi italie toon to série a mbo leydi italie noon hedoɗen to gardigu to ha hande jokki ardade ko AS Milan jogui ko toɓɓe nogas woni kay ɗiɗo ko Sassuolo toɓɓe sappo e jeetati AS Roma woni to place tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeeɗiɗi so tawi ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo woni kay to place nayoɓe ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeegom Inter mbo Milan kañum woni to place joɓe ɗo jogui kay ko toɓɓe sappo e joyyi toon to série a mbo leydi italie toon to série a mbo leydi italie noon ha hande kay jokki ardade ko toon to banggue loggi kay ko on ɗon wiyete Zlatan Ibrahimovic kanko tigui loggi kay loggi sappo toon to série a mbo leydi italie e siftonorde noon Zlatan Ibrahimovic ko fettata kay ko toon to AS Milan caggal kay ko AS Milan kañum tigui ardi to classement to toon to banggue loggi to kadi ha hande eɗen wawi wiide kay ko AS Milan ardi caggal kay ko fettiyanke mabɓe wiyeteɗo Zlatan Ibrahimovic kañum tigui heeɓi kay nannude kay loggi sappo toon to série a mbo leydi italie sen nimima toon to série a mbo leydi italie ne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi espagne haalen kay ko fati la ligue santander mbo leydi espagne taw koye ñalngu sappo ɓiɗi ɗen ɗon potite kikiɗe hankinde jokkino yuɓɓinede koye kikiɗe han noon ñalngu sappo ɓiɗi uddata ha laaɓa toon to leydi espagne tawiten toon ko amadou badi hodere pular kanko waɗanten cimtorno ɗen ɗon potite yaari toon to leydi espagne ha toon to premier league mbo leydi angleterre ñalngu jeeno ɓijo ceerno amadou ba jaam ñalle ma
yawur jam nyalle ma Seydi Diallo giɗo pular jam nyalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko noon tigui ceerno Oumar kalden tigui koye premier league mo leydi Angleterre jokkino kikiɗe hankita ko ñalngu jeenayyi ɓiijo hakkude Lens United kamen tigui jaɓɓino Arsenal mo père Emerick Aubameyang kono noon ko ndiga e ndiga toon to Anfield ko Liverpool tigui jaɓɓino Leicester United ko Liverpool noon jekki Leicester ta ko loggi tati wondude e ndiga jemma hano walla o saaha ɗo kaleten ko Barlen kam tigui jaɓɓi Crystal Palace hanga waktuji jeenayyi uddata potite ɗe ha laaɓa ñalngu jeenaɓijo ko hakkude Wolverhampton mo Adama Traoré kamen tigui jaɓɓoto Southampton si tawi noon ɗum ɗon yawti ceerno Oumar Diallo toon to gardingu Premier League o ñalngu jeenaɓijo ko Tottenham mo Harry Kane woni to dow to jogade toɓɓe nogas Liverpool jogui ko toɓɓe nogas Chelsea ko sappo e jeetati Leicester City ko taɓɓe sappo e jeetati si tawi ko Southampton jogui ko sappo e jeego Everton ko sappo e jeego ceerno Oumar Diallo si tawi koto didol boɗeyol to noon oɗo kippu biteɗo West Brom kamen ko toɓɓe tati jogui Barlen ko toɓɓe ɗiɗi Sheffield United ko toɓɓere wotere toon to leydi Angleterre sen jiiwi toon to Premier League jen toon to La Liga mo leydi Espagne ñalngu sappaɓijo jokkino kikiɗe hanki toon to dingiral ngal kadis ko kadis tigui jaɓɓino Real Sociedad ko Real Sociedad noon fooli ɓe gotel e ndiga toon to Los Carmenes ko Granada jaɓɓino Real Valladolid ko de oɗo kippu biteɗo Valladolid noon fooli Granada ta ko loggi tati wondude e gotel ceerno Oumar Diallo wadde mbiyen siftinde kikkiɗe hanki o kippuji ɗi Andalus fo koto galleji mumen ɗi piya hakkude kadis e Granada e hanki noon udduno ñalngu o ko hakkude Deportivo Alaves kamen tigui jaɓɓino Valencia toon to Victoria kono noon ko ɗikki ɗiɗi potital ngal gayniri uddata ñalngu sappaɓijo ha laaɓa noon ko sanga waktuji jeenayyi ñalawma hano walla mbiyen jemma hano hakkude Athletic Club de Bilbao kamen tigui jaɓɓoto Real Betis Ballon-Pied si tawi koto gardingu La Liga mo leydi Espagne ceerno Oumar ñalngu sappaɓijo ha joni ko Real Sociedad jokki ardade ta ko kippumo Basco kamen tigui jogui ta ko toɓɓe nogas e tati si tawi ko Atlético de Madrid ko toɓɓe nogas e toɓɓe nogas ɓe jogui oɗo kippumo Villarreal jogui ko sappo e jeenayyi tawi ko Real Madrid ko sappo e jeeɗiɗi si tawi ko Cadiz ko toɓɓe sappo e nayyi si tawi ko Granada ko toɓɓe sappo e nayyi kamenne ɓe jogui si tawi noon ko kippumo Sevilla ko sappo e tati tawi ko Valencia noon ko sappo e ɗiɗi si tawi ko Football Club Barcelona mo Lionel Messi ɓe goni koto place sappo e ɗiɗaɓijo ɓe jogui tan ko toɓɓe sappo e goho ɗum noon miɗo andi kam ɗum welat tigui Oumar Samba Sy no fewi ceerno Oumar Diallo guiɗo pular ko ɗum wonno ko ɓuuri tengtu toon to La Liga e Premier League mo leydi Angleterre ko musidɗo mon Amadou Ba gam Weltare TV. Amadou Badi hodere pulara toon to RDVC mbo leydi Hollande huttuɗen haalen kay ko fati e ñalngu jeenaɓi ɗen ɗon potite kikiɗan kinde jokkino yuɓɓinede hakkude kay AZ Alkamar kañum tigui jaɓɓino kay FC Emen ngal ɗon pottal noon ko AZ Alkamar kañum tigui fooli kay FC Emen baliyel gotel wondude ndiga toon to RDVC mbo leydi Hollande on ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Ajax Amsterdam kañum tigui jogui kay toɓɓe nogas e nayyi man noon en arta kay e deggodiral ngal toon to RDVC mbo leydi Hollande ko fati kay banggue logguiɗi halten kay e kikiɗe hande kay ko ardiɓe kay toon to banggue toɓɓe Ajax Amsterdam kañum jogui toɓɓe nogas e nayyi rewi hen noon ko Vitesse jogui ko toɓɓe nogas e ɗiɗi so tawi ko tataɓa ko Feyenoord jogui ko toɓɓe nogas e goho woni kay to place nayɓo ko PSV Eindhoven jogui ko toɓɓe nogas ɓoole so tawi noon ko place Dioba woni ɗon kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe TNT jogui ko toɓɓe sappo e jeetati sen imima toon to RDVC mbo leydi Hollande en mbir ene gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular heddoɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati e Ligue des champions européenne taw koye ñalngu nayyi yafuɗon sen immima toon to RDVC mbo leydi Hollande yehen toon to Ligue 1 mbo leydi France halen kay ko fati e ñalngu sappo e goho ɓiɗɗen ɗon potite kikiɗe hankinde jokkino yuɓɓinede caggal kay nde Angers jaɓɓino Olympique mbo Lyon ngal ɗon pottal Olympique mbo Lyon kañum tigui folno Angers baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hankino ɗen ɗon potite uddunoɗe kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigui jaɓɓino Lorient ngal ɗon pottal ne kay ko Lille kañum tigui fooli kay Lorient balluji nayyi wondude e ndiga toon to Ligue 1 mbo leydi France noon classement ñalngu sappo e goho ɓijo ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain jogui ko toɓɓe nogas e nayyi Lille kañum woni to ɗiɗaɓoɗo jogui toɓɓe nogas e ɗiɗi Olympique mbo Lyon kañum woni to place tataɓoɗo jogui ko toɓɓe nogas ɓoole AS Monaco mbo Diaw Baldé Keita jogui ko toɓɓe nogas kañum woni to place nayɓoɗo Montpellier kañum woni to place jeeɓoɗo jogui ko toɓɓe nogas so tawi noon ko Olympique mbo Marseille kañum woni to place jeegoɓoɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeetati toon to Ligue 1 mbo leydi France toon to
tonto ligue mbo leydi France noon ha hande kay jokki ardade ko to banggue loggi taw ko on ɗon kay wiyete Kylian Mbappé kañum tigui jokki kay ardade kañum jogui kay loggi jeenayyi tonto leydi France noon woni kay ɗimmo ko on ɗon kay wiyeteɗo Abdoulaye Dia taw ko international sénégalais fetto tonto stade Reims kañum kay jogui kay ko loggi jeetati tonto ligue mbo leydi France sen imima ko fati ligue mbo leydi France no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular heddoɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati ligue des champions européen taw koye ñalngu nayaɓijo ɗen ɗon potiti koye kiki janggoɗe fuɗɗete yuɓɓine toon to dowlaji Europe ko fati e ñalngu nayaɓijo yatten hen ko Amadou Badi hodere pular kanko waɗante cimtol ceerno Amadou Ba toon to ligue des champions européen faade ko noon tigi Seydi Diallo ha joni kabaruji coftal ɓalle ɗemgal pular keddotoɗen ko toon to dunde Europe ñalawma janggo ma jokku tigi ligue des champions européen ta ko e ñalngu nayaɓijo hakkude oɗo kippuma ko biteɗo Krasnodar ñalawma janggo kamen tigui jaɓɓuto Sevilla mo leydi Espagne ɗum noon ko sanga waktuji 19 manki ɗi hojommaji 5 on ɗon waktu tan stade Reims jaɓɓoto kippumo Chelsea si on waktu yawti noon sanga waktuji jeenayyi waktuji jeenayyi mo Italie ɗum noon hawra waktuji jeetati toon to Saare Suuna ceerno Umaar Diallo ɗum noon ko hakkude kippumo Juventus en paami kay ko Bianconero kamen tigui jaɓɓoto Fenerbahçe ɗum noon kamenne koye ñalngu nayaɓijo ɓe pettata ɗum noon ceerno Oumar Diallo ma Cristiano Ronaldo tawtire no hannirta ni ngal ɗon potital si tawi noon ko toon to kef ko football club Barcelona yilloyi toon kamen tigui jeeyi yilloyade tawi ko Dinamo Kef ngal ɗon potital ne noon watta ko sanga waktuji jeenayyi ɗum noon hawra toon to ñawlen mbaygu sanga waktuji jeetati ceerno Oumar Diallo siftinde noon football club Barcelona yeehi kam koye acci oɗo biteɗo Sergio Roberto e Gérard Piqué caggal kam eɗen gandi toon to Wanda Metropolitano kamen tigui keeɓi toon gañanɗe mumen Gérard Piqué kam hollirama ma oppire kono noon si oppirima kala ko famɗi kam ma won lebbi 6 fettani football club Barcelona si tawi ko Sergio Roberto noon kañum ko lebbi tati woni ko gañi ɗum noon tigui ceerno Oumar Diallo addani caɗele kam ta ko kippumo Asulo Garana kon waktu tan oɗo kippu biteɗo Borussia Dortmund jaɓɓoto club Brugge mo Krépin Diatta e wondude Youssoufa Mamadou Badji Lazio Morom sanga waktuji jeenayyi kamen tigui jaɓɓoto Zenit Saint Pétersbourg ceerno Oumar Diallo ha joni noon potite ɗe ma jokku ñalawma janggo o hakkude kippumo Paris Saint-Germain kamen tigui jaɓɓoto RB Leipzig toon to dingiral ngal Parc Principe wadde mbiyen kay Saydou Abouba kam mi faada toon caggal eɗen gandi ma ƴoganen toon kabaruji laaɓɗi toon to Paris Saint-Germain on waktu tan kippumo United jaɓɓoto ta ko Istanbul be Sisir ɗum noon ko toon to dingilal ngal Old Trafford toon to Angleterre guiɗo pular ko ɗum woni ko ɓuuri tengtu toon to dunde Europe ta koye Ligue des champions européenne ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV Amadou Badi hodere pular toon to leydi France kikide janggo ngal ɗon potital haya wiide kay komin jogori tawtorede ɓuuri a wiide ko Saydou Abouba jogori tawtorede caggal kay aɗa andi Saydou Abouba kam suusa ko wiyete coronavirus guila kay coronavirus ari kay hay boowal o suusa yaltude toon to leydi Italie noon heddoɗen haalen kay ko fati e on ɗon wiyeteɗo Bakaya ko caggal kay nde heɓɗen ɓatake o heeɓi kay kartal boɗewal kartal makko boɗewal taw ko kartal adingal kay toon to Napoli mbo Kalidou Koulibaly ɗum noon ko caggal tan e kikiɗan king nde heeɓi kay ngal ɗon kartal boɗewal taw noon ko hakkude mabɓe e AS Milan ɗum noon ko toon to San Paulo koye oɗo sanga tigui heɓɗen on ɗon ɓatake toon to leydi Italie on ɗon wiyete Bakaya ko noon koye kikiɗan king kay o windi kay kartal makko boɗewal ɗum noon ko caggal tan nde okka ngal ɗon kartal boɗewal e kikiɗan king ngal ɗon pottal wadde kay e maillot ma Napoli mbo Kalidou Koulibaly e kikiɗan king Bakaya ko o heeɓi kay windude kartal boɗewal makko adingal toon to San Paulo mbo leydi Italie musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni komin renan noon kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular toon to leydi Espagne e fati e ñalngu sappo ɓiijo ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu jeenaɓijo ko fati e Ligue des champions européen taw koye ñalngu nayyi ɓiijo ɗen ɗon potite en hettike Amadou Badi hodere pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗomo Diallo Umaar Demmbel Jallo kettitima alaki jaam yo jaam gueno hirane